Abdoul Sow mi salminima. On jarama ba. Leydi Togo jagorɗo ndi leydi holli no gasa walla hino wawa ko leydi makko tawta nde fedde AES ɗum ko fedde rendinde leydi Mali, Burkina Faso e Niger. E yi'ango maɗa holko saabi Togo holli faale natugol e nde fedde? En mbawa wi heɗen jogui information o foof e si noon woni hen ko tan ko woni ko ni hulɓini saabu siko tawi lesɗele mbaɗe no Togo mbiya ko ene jaaha gondoya ɗen lesɗele ɗe mbiyatno ɗen ni no ɗe mbaɗata wona lawol ina hulɓini e haɗa andi Togo sika ƴeewi ni ɗon ni no Togo lelori nafoore mumen ina Niger saabu lesɗele gonɗe ɗe AES Niger en Burkina Faso ɗe gonani e Guécé donc lesɗele waɗen Togo joguiɗe port mbiyata ko somi jaggodiri e lesɗele mbaɗe no Burkina Faso mbaɗe no Niger e ɗum omen wawi dañan nafoore ko pour commerce o pour port o ina yaaha ɗon tan woni hen ko wawi nane ko wawi fahme. Ko fati e banggue politique ko banggue démocratie beele ngal pellital kadi yaaha e ɗen banggue saabu leyɗe AES ɗe gandi ko konunkoɓe ciwliɓe laamu laamiɗen. eyyi Togo kam bon démocratie mumen heɗen gandi no mboy saabu guila 60 ha joni tawi ko neɗɗo goto enfin ɓesgu o goto tan woni ene laamo kam ene hulɓini seeɗa ɗum nandani e démocratie heddi noon joni ko jaggodirde waɗeno saabu sikon ƴeewi han de kuuƴi mbaɗi Mali Burkina ka e Niger foof CEDEAO waɗino ɗi condamné CEDEAO wini ɗum fewani ɗum fotani won donc ɓe wiɓe han il faut que wote waɗe il faut que newne lawol ko wayni siko tawi ɓe jiiɗa yahgo lawol rewnete go laabi men ndi en ndew ko wayni ɗumen ina moƴƴe mumen eyyi ko ɗum woni ɗo mbiɗa sikki tan ko ɗum lawol ngol yilloto pour wawde wat koɓe jiiɗi wat saabu ɓe jiiɗa yaltu lawol laamu o moƴƴatno ko hay mboyno ɗum waɗane mbaynoɗa lesdi ndi saabu heɗen gandi han ok ECOWAS wayi kono wayi ni ene waɗi nafoore yimɓe goni ECOWAS duuɓi kewɗi hay siko tawi hande haɗa yalta haɗa naata goɗɗum ene moƴƴi noon neɗɗo wayno ko wayno référendum waɗe yimɓe namde ko woni hen eko woni hen miijo mumen so ministre daro tan wiya min jahat siko président yiiɗi tan min jahat ɗum kam ɗum nandani e démocratie. Togo ñiñi jogola CEDEAO toppitare wonde e nder CEDEAO Togo holli ko leyɗe tubakoɓe ɗe wanowa leydi France woni e fewjude kala ko feƴƴata e nder nde fedde CEDEAO an a woni hoorejo mawɗo e nder ndi leydi Sénégal ko on ɗum anduɗa e ɗum beele ko France woni e ɗowgol CEDEAO adda CEDEAO waɗna CEDEAO ko faala non en mbawa wi ko France ɗowi CEDEAO saabu lesdi mbaɗi no Nigéria walla mandino Ghana boni en mbawa wi France ina moyen jogui influence on mbo ɓe ɗowrata CEDEAO nde eɗen gandi kam lesɗele mbaɗe no Ghana mbaɗe no Nigéria eɗe jogui doole e CEDEAO bon heddi ko noon ko ni no lesɗele men jaharata aussi jojo yimɓe soɓe nani ko welani ɗumen tan mi jaltina ɓe nawago France walla ɓe nawaɗo goɗɗo mbiya ko on waɗi si hawri laatike Togo o yalti e nder nde fedde kono ɗum battinta e fedde CEDEAO Togo hewani Togo nisani Togo wona Togo woni probléme sika ƴeewi lesɗele mbaɗe no Nigéria waɗe no Sénégal waɗe no Côte d'Ivoire Togo wona joom doole sinon ɗum yooɗani saabu siko tawi en gondi e fedde yimɓe ne jaaha goto ɗum koko moƴƴani moƴƴino han ko ɓeɗe ardi ɓen ɓe jooɗo ɓe ƴeewa hono ɓe ñawdirta on janggal wonɓe ƴewde kon no ñawdirta ngal lurral wongal hakkude leyɗe AES e leyɗe CEDEAO hino tawa hoorejo Ghana kesso ɗum ko John Dramani Mama o suɓike jagorɗo makko o yewtowo ɓe hooreɓe AES gam artirgol neware hakkude AES e CEDEAO kono no yirɗal ngal pellital makko beele Ghana ino joguiti darde hande cembe hande wawgol faminde ɓe kawral heeɓo an mbawde ɗin wi tan ko heɗen jakori maɗum rew lawol saabu ko nafoore men enen foof enen ɓe wonɓe CEDEAO ɓe wondoɓe CEDEAO saabu nakki won ko wondo enen foof nafoore men ko gonden nde ko yi yaltude nde wona solution saabu sika ƴeewi han lesdi mbandi no Mauritanie nde yalti eko nafi ɗum gafani ɗum ndiga dañi Mauritanie woni no CEDEAO ɓe jalti so ndika ko addani ɗumen ɓe jaltugol ngol wona feere et si noon so yimɓe gondi haɗum waɗi coow ina moƴƴi ɓe jooɗo ɓe ƴeewa hono ɓe jawtirta ɗe eɓɓoje ɗe peeje ɓamaɗe ɗo foof woni ko Ghana woni ko Sénégal woday ko ɗen battini gam artirgol AES e nder CEDEAO eyyi ina moƴƴi ɓe garta nder CEDEAO heɗen jakori aussi professeur Ablaye Bathily ko neɗɗo joguiɗo expérience aduna en jakori tan ni no waɗata ma worko dañɗen hen heddi noon ko sika ƴeewi han
yontande nde wonde gouverné Guinée kaya Mali kaya Burkina kaya Niger fof ko ɗum haɓate ko ɗum yimɓe ɓe ganduɗa ɓe gandi ko doole donc doole diplomatie ma ɗum heɗum wawi sar waddu si noon eɗen jogui yaaka tan Ablaye Bathily ma waw hen won kono alhaali o no muusi mo satti ala no satti ina satti par ce que haɗa andi ko ɗum woni probléme ko mbiyeten ko ɗemgal tuba ko populisme ita ari ƴettuɗa laamu mbiɗa woni ko ɗo fof taki fewani ko ni ko ni ko ni ceen ɗo ndewi ma en dañ laawol yimɓe cukkama joni heddi noon ko hono mbaɗata ha kay garta ha kay totta yimɓe koɓe ko cokli mbaɗana ɗumen koɓe ko jiiɗi mbaɗana ɗumen ko feewi ko mumen ɗum wona haala addata ɗum ko liggey addata ɗum. Abdou Sow mi yettima sanne a jarama. On jarama ba.